أشرق النور المبين وأتى الهاد الأمين هلل الكون ابتهاجا والسماء حق ودين أشرق النور المبين وأتى الهاد الأمين هلل الكون ابتهاجا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، فقال المؤلف رحمه الله تعالى: وافترض الله على جميع العباد الكفر بالطاغوت والإيمان بالله. قال ابن القيم: معنى الطاغوت ما تجاوز به العبد حده من معبود أو متبوع أو مطاع. والطواغيت كثيرون ورؤوسهم خمسة: إبليس لعنة الله عليه، ومن عبد وهو راض، ومن دعا الناس إلى عبادة نفسه، ومن ادعى شيئا من الغيب، ومن حكم بغير ما أنزل الله. درنا بجول بهني إن غريها رقر دفتر نجنغ النودين ha darse je meden chali ne rewe usulu salasa ha darse risali ne jamu deftere wol wani no Allah shendo nil di annabo en be kalimaul goton kalimaul wan gollo kanju wete annabo en man to be ngari ha ummatoje mabbe ko be biata ummatoje man kam de Allah ta kautane jawmirawo ko dume ndai terego ko wete Dawud waddi aya jawmirawo subhanahu wa ta'ala ambiyanga: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. حقيقة من نلي هركلا أمة تعرفوا نولادو من أوتو واري هريم بماكو كوية تيم بماكو نوي ألا لنشي تهريو كوية تداغوت جوم دفتر باو ولواني حال مسألة من أتمني كوية تعدو: وافترض الله على جميع العباد. ألا شنو فرلي دي دو كلا جيابي بات dokala bi adama en jiyabe mako fu al kufra bit taghut kufrana go ko wete da ngudman wal iman billah enuddin go alla ni kam latta go bi adama unuddina alla neli nulabe wala ko waddi nulabe man do se e uno yimbe ala ul tauhid kan jumman tan heata bi adama ba o nuddini bo se o kufrano kala ko rete ga e jawmirawo subhanahu wa ta'ala kam bat on data be maju o barridino hermaju o hufranodu kanju wiyete tauhidi mako timmidi to hufrana ke dangut ko rete ga yalla man bo woni wajibi do mako nuddina jawmirawo subhanahu wa ta'ala o itina la jawmirawo dewal e kanju wiyete la ilaha illallah bako jawmu deftere tammi waddu go haragare deftere maju foti bi adama wala jamon de jawmu deftere wol wani en hala wajibi do jeyade Allah be nuddina Allah ebe kufrano ko wiyete dangut e dume wiyete dangut ha wanginana en ko woni mana dangut man do o waddi kongol Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Amma hidde ko ko en kongol Imam Ibn al-Qayyim boɗɗum paamen kalimawol dangut man ha to aslimagol wurti kalimawol man ngol hoƴama ha asli fi'il wa lugha arabiya tawi tawa ha arabiya ko nufa be majum kanju wiyete ɓeytago yattago keron ba jawmirawo subhanahu wa ta'ala o ɗo wolwala yimɓe annabi nuhu alayhi salatu wassalam nde Allah muyi halkanɓe ɓe ilam tufalo ɗo Allah shendo wi: wa inna lamma taga lma'u hamalnakum fi ljariya. Allah shendo siftinoran ummatore annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dede ko salinuman ɗo Allah wi wakkati nde ɗiyam kan jamman ɗam ƴetti kerol majam ɗagaman ha ɗo ko nufa be majum ƴettago kerol ndiyam man nane ma wodi fodde jawmirawo subhanahu wa ta'ala waɗanino ndiyam man taɗam salo
etud amsala ke kerol ngol jawmira wadi man bo ragare majum ndiyam man dam yaran dam ukko ya ubidda da main ha ala kuye hado man alla ni wari wol wala ndiyam man dam jetta ke kerol majam man do alla o woliri dum be filu taga wa inna lamma tagal ma aya man ka famnan in kalimawul dangud man do ha lunga kam ngol hoja ma ha jetta go kerol to hunde sala ke kerol be mbiyan dum danga nder majum Allah cendo wi ha nder deftere ma ko teddude o do wol wana annabi Musa alayhi salatu wassalam o yata mo izhab ila fir'auna innahu tagha dilluha fir'auna ngam fir'auna o jettake kerol kerol ngol fir'auna jetti man do kanjum o wi ana rabbukum al'a'la min wiyete jawmirawo mon burdan do togo ha do man wodi kerol ngol Allah wadani fir'auna man o rewa Allah taw hawtana Allah ko dume fir'auna o jetti kerol man kanjum Allah worili dum ha aya do be filu taga dum famna ne na se kalimawul dangud man ngol hojama minal fil taga be tago e nder majum bahaluha arabiya masdar ma goddo wi at-tughiyat dughiyan bi adama to jetta ke kerol o tonya ke bi adama en o wonni ti ado lesdi do e mbiyan wani do kanko man o dum mari ko wiyete dughiyan jatta go kerol o tonya ke jeyabe Allah kalimawul man ko pamitin dammudum magol ha lunga arabiya gam da ngud man gol hojama ha filu tanga danga man bo ko nufa be majum jatta go kerol kala ko bi adama salini dum kerol majum man gam bat be mbiyan dum danga amma ha modi be sharia ko nufa be kalimawul da ngud wobbe der modi be dammitini hala man be bi adda ngud kam kullu ma ubida min dunillah kala ko rewa gayal la kam padu yete da ngud nassan der ton bi adama nassan der ton walojo nassan der ton leggal nassan der majum hayre ginnawol kala huune ne bi adama o firlitani dewal wala gadante do gal se jawmirawo subhanahu wa ta'ala o wadani gal tana Allah kam pat wiyete dangut lawru nassan der ton dangut wiyete lawru e der majum ko wiyete wasal kanjum man pat dum nassan der dangut do modi bewbe dammitini ko wiyete dangut kunu fa aya jalla chindowi wala gad ba'atna fi kulli ummati rasula an ibudu llah wastanibu ta'ud dangud man be bi dammudum man gam kala ko rewa ga yalla gam pad wiete dangud amma jawu deftere o waddi kongol imam ibn al qayyim rahimahullahu ta'ala o yi qala ibn al qayyim imam ibn al qayyim o wi mana ta'ud ko wiete mana dangud do to bi adama wadi jamon ko nufa be dangud ha aya je mulwan nin do o wi ma tajawaza bihi al abdu haddahu ko maccudo jettori be mudum kerol mum nane ma maccudo Allah gam wodi kerol gol Allah wadani mo ta o jetto Allah wi ha der deftere ma ko teddune tilka hududullahi fala ta'taduha do dum keri Allah Allah wadi keri do kam gadamaji himbe keda gadamaji na jetto chalo kam to maccudo jettake kerol Allah o dilli gada kerol man o sekkiti al hurmaji Allah kanjum wiyete dangu jettago o yi foti jettago man do lato min ma'bud ha hunde rewetende na dewetendo kam Allah no amma maccube Allah wodde gam dewal gadantengal Allah go be pirlitanagal be gadanagal tana Allah be dewa hunde wonde to pirlitane dewal man tana Allah do ha hunde rewetende man wiyete hunde man de wiyete dangu hunde rewande gay Allah man kay rewni dangut e kadi bo yawmat bo malla bo tokkaado non foti yimbe de waymo amma o wadda hunde o ferna o rewata Allah bibbe adama e tokkomo do badi li non do fewre kanko man bo wete dangut dim non gay yewi aw muta malla bo do wantedo goddo man malla na yimbe de wamo malla bo yimbe tokkomo bi gayri dalil malla bo yimbe do wadomo ngam do wantedo kam Allah be annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam do dammudum ko Imam Ibn al-Qayyim o wanginani en ko nufa be mana dangut amma hidde ko chalo en ha babal man jawmu deftere ne waddi o qalam Ibn al-Qayyim do boddum bolwanen dum moy wete Ibn al-Qayyim himbe don nana be mi'a Ibn al-Qayyim malla bo haya ga defte be mi'a Ibn al-Qayyim al-Jawziyya en don nana ya ke fere modi bo chalo en nane Ibn Taymiyyah ko nandi e man
modumoji be beedo hidde ko chaalonen inde mabbe gam annen dum be wiyete kambe ibnu al-qayyim haalo derrabe naalum inde mako ibnu al-qayyim gam naalum inde mako gogaale gam modi be tarjama be mi inde mako muhammad ibnu abi bakr ibnu ayyub ibnu sa'd ad-dimashqi do wiyete inde mako gongare muhammad bi abu bakr enol bawdon bi moy miren bi ayyub bawdon bi sa'd oron lenci talis di dimashq amma be mi na wuro dimashq man o danya dimashq gam to en jaman to wuro man goni hande nane ma kan juwete capital lesdi wiyete ni siri amma ibnul qayyim man wodi wuro wiyete ngo azzara hasara dimashq man ton o danya amma bawde fuddi mawnugo saaro en mako gaddi mo halesdi dimashq man do namo dabita andal modi bojo wan be bi o danyama hitande 691 bimana 691 hijiriya o danya o mayna bo hitande temedde jeeri dabre e chapande joyi e go ha hijiran nabijo alayhi salatu wassalam to en pili sati dubi di o wuri ibnul qayyim man be bi dubi chapande jeego kalkal o wuri amma en tammi famgo dubi di o wuri to himbe fere ngura dubi temerre amma dubi man barka wala her maji bo o do kam dubi chapande jeego o wuri dubi di dudai amma en tammi nan go dede ko huwani dina bo imam ibnul qayyim rahimahullahu ta'ala amma lencite goma ko ha innelo ibnul qayyim meete sabab man e mi ko wiyete sabab man ga hodi goto der modi be boy men o do wiye muhiddin abul mahasin innama ko yusuf ibnu abdurrahman ibnu ali ibnu al-jawzi modi bojo man o artu ibnul qayyim wurgo kanko man do be mi o mari no jangirde ha dimashqa jangirde man do o wadi be don jangina dina armare nde o mayi nane ma der inde mama en ma ko na hodi ibnu al-jawzi nde o mayi wacci jangirde man do jangirde man lencita her mako kanjum nanete ibnu qayyim al-jawziya jangirde man de do wi al-jawzi al-madrasa al-jawziya edum hauti ibnul qayyim be halaman eni ko hauti ibnul qayyim be halaman gam baba ibnul qayyim biyetedo abubakar bando wala takin er ardi no be jangirde majo qayyim al-jawziya lo bana zaman men jonta tawi mudir al-madrasa mana ardi do jangirde baba ibnul qayyim man de o ardi jangirde man o ayni de be andiri zaman man do to arda ke jangirde be qayyimul jawziya kanjum ibnul qayyim man to be gaddi inde mago be lencita mo ha de ko babirawo mako ardino be biya ibnu qayyim al jawziya bi mana bi ardi do jangirde wiyetede al jawziya malla bo be keni toro to be gaddi jawziya bo ba jamu deftere waddi hado malla biya ibnul qayyim bil alif wal lam daroda to waddi be alif be lam gam wala haje ngadda jawziya kam eto awaddi inde man nde wala alif be lam bo lencitande ha jawziya ibnu qayyim al jawziya hado man modi be bi jangirde man de lutti na dum jangirde timmunde modi be jur ngari jangi ha jangirde maju madrasa al jawziya jangirde man wodi wakati re wonde wadi julurde hen nonde sera jangirde man wuli jangirde man bonde wuli amma ardi be julbe worbe bawo man gambat do moddina jangirde man moddina ha zaman jonta man bo be bi jangirde man do lutti alis di dimashq julurde ron nyiba ha do jangirde majo do dammudum ko pameten dede ibnu al-qayyim man ko be diri mo ibnu al-qayyim mallabu ibnu qayyim al-jawziya modi bojo do mawdo teddudo o jangi ha modi be duube be limti ha tarjama mako modi be duube o hoyi andal harmo amma modi bojo mo burata baro tirgo mo olismi o hoyi andal her mudum o battini be mudum man e bi imam ibnu taymiya rahimahullah ibnu taymiya kanum bo inde um gongare ahmad ibnu abdul halim al harrani ad dimashqi ibnu taymiya ne wari halu zi dimashq man do jangina ha julurde man do der fukaraabe buran be badago sheikhul islam ibnu taymiya man do ibnu qayyim al jawziya nirma ibnu kathir binnando en deftere tafsiru mawne kanko man bo don der modi be jangube ha ibnu taymiya man o latti dum bahar dum mayo ha andan
modibbe duubbe warbe baawo maako man do latti sabab andal mabbe ha Ibn Taymiyya man be jangi, amma be mbi'a fukaraɓe Ibn Taymiyya man fuu ɗo wala pukarajo maako ɗakkiiɗo mo, hooƴi andal maako, ɗon huutinira rayuji maako, yaake feere ñiicina rayuji maako ha defte. Wala pukarajo maako ha nder fukaraɓe han ɓe wii ba imam Ibnul Qayyim rahimahullahu taala. Ibnul Qayyim man woodi ɓe mbi defte ɗuuɗɗe o windi, en ndaarudo defte ɗe o windi be duuɓi ɗi o wurdi, Allah waɗi barka ha duuɓi maajum. En mbawata limtugo defte man, amma limten yoga maaje noon. Nder defte ɗe Ibnul Qayyim o windi, hoore defte man ɗo de woodi deftere mawnde, nde ɗon mari kaɓɓi jeego, ɗaɓɓan gonga bo ɗon mari kaɓɓi joyi malla nayi fuu a tawan. Deftere man nde ɗo wiye Zadul Ma'ad fi hadi khayril ibad, haala sira annabijo nde wolwanta diga fuɗɗam maare haala garigam bat. Njanga sira annabijo kota dar feere, njanga sira annabijo kota dar feere, banniya deftere man nde timmi. Nder defte maako ilamul muwaqqi'in arrabbil alamin, ɗo nder defte imam Ibnul Qayyim rahimahullah. Nder defte maako kadi bo deftere en molwaninode haa ko saali ko ɗuuɗi shifaul alil, kayre man bo ɗum deftere mawnde. Nder defte imam Ibnul Qayyim nder defte maako tuhfatul mawdud fi ahkamil mawlud, ko laarani haala ɗingel dañaagel, en molwanino ɗum haa ko saali. Nder defte Ibnul Qayyim wo deftere wiyetende al fawa'id, haala fayidaji tan nde wolwanta, ɗo bo ɗum deftere. Ɓe mbi dedene Ibnul Qayyim o windirinde ɗo, ɓe mbi to woɗo jannga defte moodiɓɓe ɗo, to woodi haala o tawi kimmiɗini ka o winda ka ɗereji, o winda ka ɗereji, o winda ka ɗereji. Nde o windi ɗereji man ɗi ɗuuɗi, ɗereji man ngurti wiyete alfawa'id, deftere mawnde. Kayre man bo fukaraɓe kam fu andi deftere man, defte man ɗuuɗɗe nder maaje jala'ul afham, haala wolwango do salatu, wadgo salatu do annabijo alayhi salatu wassalam. Nder defte majum adda'u waddawa, woɗɓe nder moodiɓɓe mbi asli deftere man ngam inde maare aljawabul kafi liman sa'ala ani dawa ashafi, ni inde deftere man. Ibnul Qayyim o winnine kayre man bo nder defte man hidayatul hayara fi ajwibati lyahudi wannasara, ɗo bo inde deftere. Kayre man bo nde ɗo wolwala haala dede yahuda en be nasara en dede no canjitiri dina maɓɓe. Nasara en ɗo haaji annabi Isa ɗi Allah, malla woɗɓe haaji annabi Isa o Allah, yahuda en kazalik. O limti ko wolwanta ɗo bo ha nder deftere maajum. Won deftere wonde o windi nde ɗo wiye arruf, haala yonki tan, deftere bo mawnde. Nder defte majum hadil arwah ila biladil afrah, deftere man nde ɗo wolwala haala aljanna. Kayre bo to goɗɗo nasti aljanna noy ko wonata ha nder aljanna, ko nandi dow be majum. Nder defte majum Ibnul Qayyim oɗon mar deftere wi ijtima'ul juyush al islamiya, deftere man nde wolwan nde waɗa raddu dow yimɓe sanjuɓe dina Allah, wurtinɓe kuuje ɗe ngalano zaman annabijo alayhi salatu wassalam, bana jahmiya en be mu'attila ko nandi e maɓɓe. Ɗo bo nder defte imam Ibnul Qayyim defte maɓɓe ɗuuɗɗe, en mbawata ha jonde men jonta ɗo limtiɗen defte majum ɗo seeɗa nder majum. Ko gaddirɗen defte man ngam anden qiima moodiɓɓe ɓeeɗo, ko waɗi ha boliɗe batto en gaddi mbiyen Ibnul Qayyim wini, Ibnu Taymiya wini ɗo, ngam wala masala ha nder masalaji dina kamarata haaje sey to a lortake ha defte maɓɓe a tawan masala majum. Wala goɗɗo wurtinanta en hunde ha dina jotta ɗo sey a tawan Ibnul Qayyim en molwanino ɗum ɓoyma, sey a tawan Ibnu Taymiya en molwanino ɗum ɓoyma. Moodiɓɓe ɓeeɗo tedduɓe tedduɓe mawɓe ɗo, yimɓe ɓiloroɓe maɓɓe, lorto hen maɓɓe, lorto hen defte maɓɓe, janga defte maɓɓe, ngam andal gongal ha defte man ɗo. To a lortake ha defte goɗɗe ɓoymaje man ma a tawata andal man, sakko ha defte gondaɗe jotta kam. Yimɓe men ɗo jottake derraɓe ha ɓe mbinda ha deftere maɓɓe ɓe mbiya masala ka ɗo min feni wolwango ka. To a lortake ha defte goɗɗe foti a tawata masala majum. Haala ka molwanɗen mana ɗanguɗɗo, lorta ha defte aqida pat. To a ƴami ɗume woni mana ɗanguɗo a tawan haala ɗo sey kawara noon. Deftere aqida to nde wolwanan haala mana ɗangud kam fuu a tawan ɓe mbiya ɗaalam nul qayyim e ka tarika fuu ka lorto dow ɗon. Misal dow majum ɗo haala ibada dewal, ɗume woni ibada? Ismun jami'un li kulli ma yuhibbullahu wa yardah min al aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batina. Ɗo ɗum moyi haala man Ibnu Taymiya. Ha jaɗa ɓe molwani haala mana ibada kam pat a tawan
kongol man gol taro la ka futawa ko moy wadda non to to yinan deftere yani hala ibada ya qala sheikhul islam sala da ko karun enen mana dangut bo taro la ka defte tauhid to be ngaddan mana dangut se goddo man wadda qala ibn al qayyim rahimahullah modi be be do derabe goddo andata imam mabbe sey to jangani be sey to andi defte mabbe sey to lora ka defte mabbe laari fa'idaji gondaadi ha defte mabbe amma en andabe ma sakkonden giima mabbe en jodoto ha jole ha timma waazuji ha timma en nanata ala ibn al-qayyim en nanata ala ibn taymiya en nanata ala ibn kathirata imam malik muhajjete en tokki mazhaba muɗum haɗo ma en nanata ala muɗum mujami ahmad ibn hanbal imam shafi imam abu hanifa ɓeɗo mawɓe mawɓe ha dina kam ko mbiyeten kam ɗalabatul ilmi ɗaɓɓitoɓe andal ɗo ɓe lorto ha defte ɓeeɗo ngam min kam beɗe no gimi kam to goɗɗo o ñawi ha duniya ɗo masalan koye mbiyata marad nafsi ñaw ko larani nafsu ñaw ko larani psychologie hakkilo mako ɗo ko yaya docteur en psychologie bo to lortake a defte ibn al-qayyim kiyan mo ngam ibn al-qayyim deɗe ko o lolowani haala ibtila haala hoddirore ɓe jarri bore ɗo to a jangi a defte mako haala man heƴima ka deƴƴitinte a wala haaje jaaɓe dokke leɗɗe ɗo ɗanoɗa ko nandi e man moodiɓɓe ɓe ɗo ɗum moodiɓɓe mawɓe ha diina ɗum moodiɓɓe allah eltiɓe waddiɓe naane ma ngam ɓe hadamno diina man ngam ɓe jaggano diina man nda ngurdam ɗa ibnul qayyim o wuuri ɗum disde famarde amma deɗe ko qaddamnani diina deɗe ko huwani diina ɗo ɓuran deɗe ko goɗɗo gurnoɗo goɗɗo ka duuɓi temeɗɗe ɗiɗi ha lesdi bo huwata ko o huwi nder defte ɗe waɗi ɗo deftere ɗon mawɗe nde ɗo wiye nuniya ibnul qayyim nuniya ɗo deftere man diga fuɗɗan mare ha ragare mare pat nde ɗo timmitira be nunu nde ɗon mari baytuji ujunere be goɗɗum to a jangide kam e wala masala ha diina lortotota ha nuniya tawata masala majum inde masala ka marɗa haje ɗum fikhu ɗum tawhid ɗum sira annabijo alayhi salatu wassalam ɗum hadise kala ko marɗa haje pat to a jangi nuniya ibnul qayyim a faami nuniya man ɗo wala ko luttante ha masalaji diina ɗo nder defte ɗe imam ibnul qayyim rahimahullahu taala o windi defte ɗe ɗo tilinɗe nder maaji madariju salikin deftere man ɗume nde wolwani madariju salikin nde ɗon mari kaɓɓi tati goɗɗo foti wiya e ɗume nde wolwani ɗo ka diina fuu nde wolwani la na diina fuu nde wolwani no inde maare madariju salikin fi manazili iyaka nabudu wa iyaka nasta'in deftere kaɓɓi tati ko nde wolwanta iyaka nabudu wa iyaka nasta'in kanjum tan nde wolwanta mawdu maare unwan maare to goɗɗo feere wiya ana en paɓɓi ha jiido en ɗo pastira jiido masalan goɗɗo wara pastirana en jiido lebbi tati goɗɗo wiya en paɓɓi jiido jiido silminani yimɓe na bola kankam iyaka nabudu wa iyaka nasta'in kanjum hoyi deftere kaɓɓi tati ɗo nder defte imam ibnul qayyim rahimahullah moodi boojo oɗo ko molowanɗen deɗe ko o huuyi o winni bat ɓako mbiɗen jonde meɗen ɗo nde heyata en amma dammiɗinen ko marɗen haaje kam fukaraɓe lorto ha defte maɓɓe ha zaman men jonda to fukarajo wawata lorto ha defte ibnul qayyim ɗe fuu bo moodiɓɓe koytinani en woodi moodi boojo o winni deftere nde ɗon mari kaɓɓi ɗiɗi nde ɗo wiye almajmuul qayyim min kalam ibnul qayyim ni inde maare majmuul qayyim min kalam ibnul qayyim ko laarani boliɗe ibnul qayyim tan woni ha deftere man o waɗi nde bo dow mawduaji dow titirdi ɗume ibnul qayyim wolwani haala zicri pat o wolwane ɗume ibnul qayyim wolwani haala salatu pat o wolwa o limta ha deftere man ɗume ibnul qayyim wolwani haala jarri boore an ka ko laarani boliɗe ibnul qayyim nder moodiɓɓe man bacre ibnu abdillah abu zayd rahimahullah marnoɗe deftere nde molwannoɗen haala tasbir on nde ɗo wiye tasfihu du'a na kayre molwanten jotta kam kanko bo wari waɗi deftere inde maare taqrib ulum ibnul qayyim ni inde maare kayre bo to ande ibnul qayyim ɗuuɗi defte ma ko ɗuuɗi a heɓata filitora deftere man bo deftere man kam nde ɗon wayi bala fihris o waddane masalan haala zicri ɗo o waddane safhaji ibnul qayyim wolwani ha zicri pat ha defte mum wana zicri to a lortake ha zadul ma'ad kaɓɓol kazawol
فاش كذا أتون ابن القيم ولوني على ذكر وتعالى دعوا كذبه مدارج السالكين فاش كذا كقول كذاول إنه هي مثلا أدة الصابرين درجت ابن القيم فاش كذا كقول كذاول توتم من أني ما على ذكر ابن القيم ولوني كمبات وإقعوا دلها موضوع غنغا دفتر من بو دي هوي تغنين ديدين رورتطور إنها دفت ابن القيم ها لب جدينون إنها عند ابن القيم كوشن ديديكو ابن القيم من ولواني ها دفت مورن بات در إرابي دمون كميرن غام مو دي ببيدو بمو دي إيما ولا أندن دو إيما مأب بسي جنغن دو بي نرمون قواند المأب دفتر نبي النوني يدو ها جتن دي هباي بوت شرهور دي هاتين ميني wodi imbe kamani dum goddo fere wala talikan non sano non dodo timmina goddo fere bo fudda hebata timmin go chukle mudum duuda hakke dede ko sawa ha der deftere mash ko woni do men ngam lorto en jangen ande himbe be dibe salibe wete be salaf as-salih der mabbe man bako mol wannen imam ibn al-qayyim rahimahullahu ta'ala dede ko mareten haaje ka fudona deftema ko ولا هذا في مودي بوجماكو قران دو مولوغو ها عند البيت دو امام ابن تيميه رحمه الله تعالى اجمعين هذا من كوبيدن غام دمودم من ان مولواني حال ابن القيم ارا غاري من بو ان بانغيري كونغول ابن القيم كو وانغيناني ان كويته مانا داغوت كوني داغوت كم اسي كو ماتشودو جاتي كويته كيرول ماتشودو جاتي كيرول مثلا او مولني غودو ديوتيدو orewi goddo gayal la haburni dum alla malla bo dewal wala gadante do ngal te alla wala ni gal tan alla goddo gadana lo dewal man o yerdi do o yete dangut der majum goddo tokkalo yimbe tokkomo ummato re do tokkimo o do andi bo do ko yimbe tokkimo do dum erde yimbe ha tokkomo do erde man o yerdi dum o do man o yete dangut der majum ha do wi goddo do wanalo yimbe re do wani mo ko ha yeddu go alla o andi bo hunde nde o yimɓe kuwa kazalo ɗum tikkinal Allah amma be man fo oɗo yerdi yimɓe ɗo ɗowanimoɗo dow majum on man bo o wiyete ɗangut ha ɗo ibnul qayyim nde o timmini man ɗo o wiyata waɗɗawa ngiitu kasirum ɗangutuji kam ɗi ɗuɗɗi to en mbiyen limtan ɗo ɗanguɗɗo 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 ɗawa ngit kam ɗuɗɗi ha ɗo duniya ɗo amma o wi ru'usuhum khamsa hooremaji kam joyi koten joyi ɗiɗo to en paamiɗiɗo hooreji ɗaguji joyi ɗiɗo luttuɗi kam fu cornoto les on aran kam o wi iblis lanatullahi alayhi lanahullah iblis ngel allah naali kangel man ɗum hoorejo ɗagol ngam ngel rewama gaye allah iblis nane ma nde jawmirawo tagi annabi adam alayhi salatu wassalam o umri malaika en cujidana annabi adam allahi fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un malaika en kam fu cujidi amma illa iblis sai iblis kam gel sali sujidir ko kangel kam istakbara gel mauniti gel wi allah min kam be yite takkami annabi adam be lope takkamo no yite bo sujidanta lope gel mauniti gel sali sujidir ko allah nali gel sarti gel gel dilla amma ha yeso allah man do gel huni gel wi ta la uhwiyannahum ajma'in kala jiyabe mada warbe ha do lesdi do fami ernan be sai goɗɗo on mo kisnuɗa kanum kana watami erna ɗum ni kam iblis lan ɗum konnejo meɗen diga yeeso allah ngel efti konnagu be babirawo meɗen be enen zurriya annabi adam on pat ngel efti konnagu be meɗen ngel ernan en sai mo jawmirawo hesti iblis lan nde ngel wari ha dow duniya ɗo be ngel ɗo erna ɓiɓɓe adama en fuu be endam allah dow meɗen allah neli annabo en kadi bo ɗon pinditina en haala iblis allah cen ɗo wiyen ha ayaji goɗɗe iblis man ɗo a duwullaku o konnejo moɗen moɗon o konnejo babirawo moɗon fattahidu wa duwa jogitemo o konnejo ta gaɗemo ɗum kenni ɗirawo ta gaɗimo o ɓadiɗo ta ndewemo gaye allah allah woy bana ko wiya wari ha suratu yasin alam ahad ilaykum ya bani adama alla tabudu cheytan mi ho ay alkawal dow moɗon onon ɓiɓɓe adama en ta ndewe cheytan na ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون إبليس لو قال إرني يم بأرتو بهم جيل جدوتي أما توجه توت إنا أولن تن شيدان أرتي إرنو نا أولن تن أرتي أولن من أن مرتاها كيلو
gazetin oradan be artube be salibe onun man ta sheidan man gel ernawon hado man Allah wiyanen sheidan kam dum konnejumen kala ko sheidan wi en kuwen kam patta kuwen dum ngam ko Allah waddi ko annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam waddi wi en do kanju woni dina amma to sheidan kanum man do wari ha sottina en do lawol gol gonga yara on ha lawol gol fewre do ta jabanen sheidan bako wari ha hadithul qudusi jawmirahu subhanahu wa ta'ala uwi khalaqtu ibadi hunafa mitagi jiyabe am do be miili be acci shirku mana fitra bi adama balla cendo fitrata allahi allati fatara an-nas 'alayha fitra to ajami dum dume wiyete asli abi adama tauhid na shirku ko ni asli ka tauhid alla tagri bi adama do tauhid amma allawi hadisul qudusi ko ngon biiden do o yi fajitalat humush shayatin sheidanu jingari milli ni be acci ni be rewo gwalla fere mudum gartoni be haare ko ga yalla haado man holli sheidan man gel attayen ha jonta gel no ernay Allah cendo kanjum o wiyata ha aya jema ko dudde afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sal zalimina badala Allah cendo wiyata kadi on jogiti to sheidan be henni dirabe sheidan huudobe be sheidan huudobe be ginnaji njogi to don be dum walloobe gaay Allah alhali bo dum konnen mon Allah wi on sheidan dum konnejo modon e tokki be sheidan bo baddum konnen modon baawo aya je madde bangi nani on hala sheidan sheidan dum konnejo modon baawo man garon jogi to don sheidan dum kenni dirawo dum sobajo dum ballo baawo don garon jogi to don sobiraabe sheidan buuden be siroobe wiyoobe imbe ko mbirni ayan do maju bedo won tan garon jogi to don be dum kenni dirabe gaaye jawmirawo kambe man dum sobiraabe sheidan be gondan be sheidan Allah yidi wi ko en ha aya jede do sheidan dum konnejo meden ko woni do meden kam jogi to den sheidan dum konnejo na sheidan man tan kala won dube be sheidan man pat tokki be sheidan man jagganto be sheidan man kuwano be sheidan man ko yidi yake fere sheidan man gel wala gel wiya goddo to ayidi ami humtane ha jemala kaza wa gam sen jula bila na gardam malla bo jula bila senue malla bo hande do jula do husiti gal hirna malla jula al alima la al qurro tiribe be janaba goddo galo banni man no onasan der awliya u shaytan ngam maunu go shaytan hallu go shaytan hollu go shaytan man gel horel ha ernu go bibbe adamain kanjum modi bojo odo waddi alaman o yito ajami dum moyete horejo dawangit ha do dunya erno be bibbe adama en yattoto be keri Allah kam iblis kangel wiyete sheidan la'anahu la jawmira wa nalingel e ko be biringel sheidan foti bi adama wada jamol e bi sheidan man do mushtaqqun min shatana shatana man do modi be don biya wadgo fasikare ngam Allah wiya ayaje godde fa fasaqa an amri rabbihi sheidan man gel lusti ha umrore jawmirawo gel acci do wana go Allah kanjum Allah wi gel sheitan sheitan do bi mala gel lustake ha umrore Allah nali gel dayni gel ha en dam mudum ne gel sali do wana go Allah gel sali sujidan go annabi adam alayhi salatu wassalam do man dum hollanen ase wanginan go en sheidan man iblis man kange gel wiyete horel dawangit ha do dunya do njogi to den sheidan man dum konnejo meden horejo den to den sheidan majum annabi jo alayhi salatu wassalam o wanginani na hadiseji duddi dede labi di moltor to den sheidan ul huwa nasi falagi kanjinin biete muawizatain ayatul kursi ha annabi jo alayhi salatu wassalam han din ha hadiseji goddi to magari bawadi ta acce derken modon chankito annabi jo holli en ga wakkati el man do shayatin di chankidito ingel to sangi dake wakkati man do fijado huwa ko wala ta ko wala haje mudum firlito gallero wakkati el man foti bingel mangel fotta be sheitan foti ngel fotta be sojen iblis be sojen ginnaji wakkati man foti sojen man do ngedde sojen man be torra bingel ngel do labi du di annabi jo wanginani en dede no den tortoden shayatin ji dede no mol tortoden shayatin ji man en do toro jawmirawo subhanahu wa ta'ala o daitina en fitina iblis o daitina en bo fitina zurriya iblis fu ko wari bawo iblis man ngam Allah o tabitini ha nder alquran
أفتتخذونه وذريته ها يا كارم الله لي إبليس وذرية كان جل من بو جل إبتوتري الكال بألله الله ما ينتعل سينجل إيرنا ديديكم جل وآتا كما دو دنيا جل جوتان بالي كوني دومين كم أنديتن كان جل من جل كنيل الله جل كنيل ميدن كنا غمان بونا هندن غفوتي diga ne konna guman fuddi diga dunya jodo diga babi rawo meden konna guman fuddi ngam alla bana wolu ya suratul araf sheidan dum konne jo babi rawo modon annabi adam yanzi wanhuma libasahuma alla cendo sheidan man gel wari gel esti annabi adam be dadi rawo meden hawa ngam gel ittina be lumce mabbe gel wiibe nyame lekkido ngam on kebran be nyam gole kiman do laamu de be nyame lekki majum ni lumce e faditti diga nyande majum konnaagu man go wadi ngam dum ganyani sheidan man sakki ha der berne mudum dagel wodi darja Allah umrage ge suji daga tagadi lesni ge nulara ba annabi adam alayhis salam de annabi adam mai bo konnaagu man jokki ha bibbe adamain sheidan man gel ta atagikke sheidan kanum man be bi sheidan kanum man decourageta ko foti bi adama huwa kugal dumi tati dumi nay dumi joyi dumi sappo dumi temere o decourage acca kugal amma sheidan decourage atako sheidan foti wala hunde hande awande hande amma don reena resultat mare bawo dubi temedde illa tangel kangel kam ko bawo dubi temedde di wodi himbe sappo der ummatore annabi jo muhammadu gel hebi gel erni bo khalas wala mushkila kangel kam bengel wari hangel erna himbe bo na be hore ma gel gel dari derrabe na sheidan derdo wiya himbe ngare nastayi te gare nasla en daro sheidan be joyre ngel ho i der meden enen bibbe adamain man tondo ngel wadi himbe man dum balmol do men bibbe adamain man daro be daro kam to en gi zahiri mabbe alamatu salah zahiri lab goda do wangi ya yeso tayimo kam da kulo Allah timmidi do jogoto tasbirul borno lumce bodde yawo wara ha julurde jodo ha safful aranon amma to ferwi der jemma nyimre gam andi ko huwata dede ko sheidan man huwata o fado wadan wi'ata mo da wat kazajum be kazajum o wadan hatta jemma man ka sheidan wi'an mo ittalum chefu o daro mere ni non dumudi ko yimbe gara tawtora goddo akare furdo dariyo goddo fiya far mota malla far mo bile do mako dogga to na dum modi bo jowane go dum kanko man wala kay fiir majum ngam bi adama latti do waliyun min awliya ash-shaytan kanko man wala kay fi o medina hore mako banyo toskina hore mako haye so shaytan bi adama mo toskinta hore mo dum yeso shaytan ga bi adama mardo tauhid muwahhid godi tindo jawmira subhanahu wa ta'ala ngam o do andi wala mo sujidanta wala mo do wanto wala mo tujanto sai Allah to mari dum do bako mbido ne ha ko sari sheidan man mangel hulan mo ngel badata ko mo amma mo mari nakka sa tauhid mun kan mo ka ko i kontra be sheidan be jogo tiri be sheidan der mabbe man jogo tir be sheidan man do kanjum ha do modi bonoro limta der dawangit bida bo man o yi wa man ubida wa huwa rat goddo on dewa do re yerdi himbe don dewa mo tanko bo da gut amma to aula to da ngur man do sai be shardi ji didi shardi wal aranul gam ore ba to himbe de yimo bolo yirdi bo amma to be de waymo wala tata ko da ngut malla bo to himbe de yimo o yerdaki wala tata ko da ngut der misal man annabi isa alayhi salatu wassalam annabi isa do nasara inna do aja kan ko yete dete do gay Allah isa bi Allah be shuji dana annabi isa bana be ayata ngam man en biyan annabi isa da ngudna en biyata dume wadi en biyata da ngud o bi dala kinnahu ghayru radin o rewa makam amma o yerdaki der mabbe ba uzair uzair do na yahuda en dewi mo ga yalla amma en biyata uzair da ngud dume wadi en biyata mo da ngud ko dewa bo o dewa do bo lakinnahu ghayr radin o yerdaki kam ni kam to ha goddo man o latto o daanguddo yimbe ndewamo o andi yimbe don ndewamo bo o yerdo hunde maccu to kuje man de do didi man de kawti do o lattake daangu timmi kanko bo misal nder maccu goddo o jodi
yimɓe ngara ha caanamo noon diga na sugo ha dammugal goɗɗo ka ɗo desatiine noon ɓantata ko laaramo, ngam ɗo ɗum walooju allah dey seehuujo nder seehu en. To a ɓantake a laarimo ɗo ma bana a usti darde maako. To a nastiɗo diga dammugal noon aɗo daso ni noon ha ngara dokkamo junngo, woɓɓe kam ɓuri darde hokkeego junngo ma aɗo daso man ɗo ni noon ngurtoɗa. En anndi ɗum derraaɓe, foti ɗum ɗo waɗe haa men, foti ɗum ɗo waɗe haa nokkuuje goɗɗe. Nokkuuje goɗɗe kam to goɗɗo man nasti moodi bowal ɗo jooɗi dow korowal ɗo o sujida, bana je takkeɗen tiine men haa lesdi cujidanenen allah ɗo, banni goɗɗo feere kam wara sujida tam ummo dilla, dilla kanum kam goɗɗo feere bo wara sujida ummo dilla, goɗɗo feere wara sujida ummo dilla. Irin ɗiɗo ɗiɗon haa ummatoore julɓe amma e mbiyata moluwe. Enen kam kawten kalimawol julɓe, julɓe kawta letto kalimawol maɓɓe gootol. Ta wolu kuuje ɗee ɗoo ɓe ngaddan fitina, to ɗo juulani soy, to juulani halas la en kawtan kalimawol julɓe. Amma dow toye kawteten ngol alal haqqi wal huda, dow goonga ɓe kaalda, dow deftere allah ɓe sunna annabiijo. Irin ɗo ɗon haa nder ummatoore, no ummatoore jaalorto derraaɓe. Goɗɗo on oɗo joɗɗini hoore maako darje allah, yimɓe ɗon ngara sujidanamo, woɓɓe kam kirsananmo, togantomo ga e jawmiraawo. Goɗɗo gaaɗo banni oɗo yiya yimɓe ɗo sujidanamo, ɗon ndewamo ga e jawmiraawo, oɗo yerdi huwa ɗaanguut ɓe mbii, oɗon nder ɗawaangiit kuuje dewaaɗe ga e jawmiraawo subhanahu wa taala. Amma goɗɗo man to o yerdaaki yimɓe ngaɗanimo ɗum noon, oɗo yankira dow yimɓe, o annda ko nanndi e man ɗo man kam o wiyataake ɗaanguut. Bako ngadduɗen amsilaaji annabi Isa alayhi salatu wassalam, bana Uzair, bana moodiɗɗe woɗɓe, foti moodi boojo o mawɗo o marɗono diina, bana ɗariiqa en ɗon nana qadiriya, na woodi ɗariiqa e mbiyata qadiriya. ɗariiqa maɗɗo haa toye ɓe lencidi to haa Abdul Qadir al Jilani. Abdul Qadir al Jilani bana Ibni Taymiya woluyi ko nanndi e maɓɓe, ɓe mbi kanko kam o fonday ɗariiqa man. innama ɗum moodi boojo nder moodiɓɓe sunna tedduɓe, woɓɓe nder moodiɓɓe mbi nder moodiɓɓe tedduɓe. Amma nde o huli allah ɗo, to waɗani yimɓe do'a zaman maako, do'a maako jaaboto. Nde o maayi yimɓe njogiti hawrire maako nde rewetende gaa e allah. Oɗo o wiyataake ɗaanguut ko waɗi, ngam na gite maako ɗum waɗi yimɓe ɗon ngaɗa ɗon, oɗo yerdi. Mo mbolwanɗe ɗaanguut kam yimɓe ɗon ngaɗanamo, ɗon ndewamo gaa e allah, oɗo yerdi huunde man, oɗo yiya ɗum, o yankirta ɗum dow yimɓe. Ko mbiyeɗen ngam saanotirgo haa diina garɗum, hoofnotirgo haa diina garɗum. Amma ta ƴettinen huunde fuu keerel mum, to en ngari haa caalel goɗɗo ba en cujidan, kanjum man ɗum saata ko a diina ɗum wooɗay.